Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe mi hofni non fu moɗon goto goto mi yalanake on hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira mo moɗon biyetir Abdul Kadiri Abubakar inchallah. En gaɗan videowol kesol hande hedi chaine meɗen je YouTube. Ko waɗi on darta video jan darni wargo ɗum onon on bandiraɓe. Min gaɗa video on larata, on partageata, on likeata, on ƴamata, on windata commentaire. To ɗum barata min ɓandu a waɗugo video man na. To amma kadi na ɗo. Himɓe ɗo je ɗo ƴama noy on ɓe warata e maɓɓita konte telegram ɗo. Hande mi wardani en be lekki majum maɓɓitan konte meɗen je telegram to Allah lamiɗo hoddiri yerdi. Hidde ko en nasta nder video majum mi holle ne a watta a maɓɓita telegram. Yowwa mi yiɗi a abona ha chaine je Fasaha TV je YouTube ɗo. To a aboni mi yiɗi a ɓiɗana video majum like. Ta a ɓiɗani video man like mi yiɗi a partage video yahugo yeso. Kuje ɗo tati ɗo ta waɗaniyam alhamdulillah wala ko a waɗanayyam. Nden bo mi tokkitinan waddugo video nden a winda commentaire to a wodi ƴamol a ƴama min bo mi hosa mi waɗante video dow ton. Inike man je maɗa an fere maɗa. En nasta en jaha mi holla ne gatta en abonné en maɓɓita konte meɗen je telegram bana ni. Aran ko wata wara tefa application maɗa je Play Store. Play Store nda Play Store ha ɗo ni to a tefi application maɗa je Play Store a nasti sai wara nasta babal waɗugo searching a winda telegram. To a windi telegram sai a waɗa searching ta a waɗi searching nda telegram wurtinante banni sai a hosa a installa telegram go. Ta wari a installi telegram majum shikenan a yi'an nda ngel ɗo installa. En waɗa review telegram en lara himɓe ne installi telegram. Himɓe ne ɗo hutinira be telegram. To ɗo on en jipa les nda review magel himɓe je ndari ngel 15 million sappo e joyi. Nda mega magel 31 mega. To himɓe je foti telecharge ngel daga duɓi sappo e ɗiɗi waɗugo yeso. To himɓe ne telecharge application majum 1 billion plus. Himɓe billion gotel waɗugo yeso. To ɗon himɓe je telecharge application telegram. To application meɗen ɗon do telecharge go bana ni. Ta yejjuto abonugo ha chaine je Fasaha TV gal YouTube. Ta aboni ta yejjuto a ɓiɗɗana video ɗo like a partage video majum yahugo yeso. Ta wodi haje ƴamol a ƴama ha commentaire. To application man telecharge timmi sai a hosa a wara a nasta uvrire a maɓɓita application majum a nasta bana ni. To a nasti sai a yi'an nda start messaging sai a iya ha start messaging a wara iya continue to ha ɗo ɓe ƴami maɗa a waɗa country ha premier ha ɗo a nasta ha ton a wara tefa lesdi je a woni ɗum wuro toy on a woni to Cameroon en woni ba wigo. To a nasti Cameroon shikenan sai a wara a winda numéro ma ha ɗo par exemple en winda numéro meɗen bana ni 652 68 65 59. Shikenan en windi numéro meɗen sai ɗime hani en waɗa sai en waɗa suivant numéro windi sai wara nasta ha flash yel ɗo haɗo to a nasti sai wara waɗa yes sai wara continue a wara allow. To a waɗi banni shikenan ngel waɗa recherche banni bandiraɓe en de'ita en munya banda jawal. To shikenan telegram meɗen maɓɓiti haɗɗo ɓe wi'a waɗa mot de passe maɗa je a waɗino je telegram maɗa. Donc de min no miɗon mari compte ha telegram dole sai waɗa mot de passe man. Ta marayno compte bo ɓe ƴamete a créa mot de passe fere kesum a hosa a waɗa suivant ɓe lorete a lornita a hosa a lornita a waɗa suivant. Donc de min miɗon no mari compte ha ton sai mi hosa mi waɗa ni mot de passe am mi waɗata banni. To mi waɗi mot de passe am banni to sai a hosa a waɗa suivant next. To an kesum a waɗi ta a waɗi banni ni ɓe lorote ɓe waddine sai a loro a waɗa fahin malla bo ɓe yerɓane message majum gal téléphone maɗa. Donc nde mi arti mi mari no compte ha telegram c'est simple wala hala sai ɓe yerɓana yam message gal téléphone am mana gal sim am. Mi wala haje sai ɓe yerɓana yam message gal email address am. To an mo aɗon kesum hande on a fuɗɗi a maɓɓita telegram ha min holle lawol je hani a tokko a maɓɓita. Par exemple a télécharge telegram premier maɗa télécharge telegram ba je en holli no aran sai wara nasta jotta kan ha en lora ɓawo. Afwan en wi ha en lora ɓawo na. To en lori ɓawo telegram meɗen ɗum banni kesum en yiɗi en winda en maɓɓita telegram kesum sai a wara waɗa plus 237 Cameroon joɗi malla bo waɗa recherche Cameroon ba je en holli no a fuɗɗa. To a waɗi banni sai a hosa a wara a wata numéro maɗa je ande a meɗa maɓɓutugo telegram yiɗi maɓɓita telegram en waɗa banni 695 11 70 43. Donc sai a waɗa flash yel ɗo a wara a mema ngel flash yel ɗo to a memi ngel a wara a waɗa yes
to a waɗi yes sai a munya bana en hollino fuɗɗon gonni banni majum. To ande a meɗai mabtugo ɗo na yi konti am je to ande ɗon mari no telegram ne holli mi waɗa mo de pasa mi waɗi. To shikenan choose a login email. Haɗo ɓe ma waɗa email address maɗa. Par exemple aɗon mari email address. To aɗon mandi foti a wara winda Abdulkadri email address am ha mi waɗa bana wigo. Ba wigo ɗo ɗum email address am mi wati am bo email address ma banni. To a manda a wata winda banni bo shikenan en lora ɓawo sai wara mema sign in ha ɗo ni ɗo. Ta memi sign in wurtinante email address je woni ha telephone maɗa pat. Ɗo pat email address je woni ha telephone am. To mi yiɗi mi hosa gotel mi maɓɓitira telegram majum be majum. To mi hosi email address je ɗo mi hosi email address mi maɓɓitira telegram be majum. To nde mi hosi email address mi wati go to windi ma a winda to yaha waɗa continue par google bana jem holli ma ɗo ma a yaha waɗa. To email nda hunde ɗon ɓe winda ɓe ƴowniri am ngal numéro am je hunde ɗo nane ɓe windi ɓe yewti am email address majum gal ɗo amma mi mandai mi nanai mi heɗitaki ɗo majum boɗɗum ngam majum en lorta ɓawo again close en waɗa editing edit sai waɗa suivant sai waɗa next sai ƴamanen code secret manen ɓe yerɓanan men. To code secret majum ɗo gal te wardata gal numéro téléphone meɗen je en waɗi haɗɗo majum ɗo ou bien ɓe yerɓinama message ou bien ɓe ƴowne. To je ɗo ɗo ɓe ƴowni on nde ƴowni man ɗo ɓe limti mi nanai hunde ɗo majum boɗɗum. To ɗo banni on si simple banni on a maɓɓitirta konte ha telegram maɗa. Nda ɗum jotta mi lari ɓe ƴowni ha téléphone petel mi heɗiti ɗum mi famai ɗum boɗɗum. To mi hirlitaino to ɓe ƴownan ƴowni ɓe yerɓanno message majum yerɓi. Ta hosi a lowi message man ni shikenan par exemple en fondan ni nda ɓe yi message majum yahai. To sai ɓe lora ɓe yerɓitina en fere. To nde ɓe yerɓitani en fere sai en hosa en wara mata to mi watini shikenan ɓe wiete a waɗa mot de passe maɗa a créa mot de passe je fere je a yiɗi a hosa a créa to a wala haje waɗugo mot de passe ton bo shikenan suivant salnete banni telegram maɗa créé. C'est simple wala chaɗɗum hatton. To mi tamini on paami ta yejjite abonné ha chaîne ɗo ngam heɓugo videoji fere abonné ɓiɗɗane videoji meɗen like to on ɓiɗɗani ɗi like on waɗa like ɗo kanjum wonte j'aime to on waɗi j'aime on hosa on winda commentaire on ƴama ko on yiɗi ƴamgo fu to on ƴami ko on ƴamata minin bo min hosan min lara min waɗanon video doton inchallah on gettama on kelanama hayroji ɗuɗɗi so simple wala chaɗɗum a maɓɓtigo telegram.